Basiru ban ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal men pinal mawɗo hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serende hoolaɓe ɓurɗe guno to serende hoolaɓe ɓurɗe guno inde Allah jurumdero jurmotoɗo yettode woni ko Allah jambindo jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko an min ndewata ko amin ballento fewnu min e lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe gona tikkana ɓe gona majjiɓe amina bandiraɓe julɓe en ɗam l'islam on calminama inde kono kadi on manama e jettode ɗo gonɗon en gonɗon kala e nder joklinayi ha windere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji muɗum 14 région Kolda département Vélingara arrondissement Bankonto commune Lenkiring commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e kala ko tawete e nder ɗinɗon commune aji en mbinden ke kisal guena yowone moɗon no si kala kadi ko noon calminiɗen hilfaɓe meɗen diine toɓe tawete noɓe tawirte kala e nder jokkinayi windere nde e mbinden ke kisal yowone mabɓe ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañum en goniɓe cellani wonɓe cuuɗi cefteɗo kadi ñaganimaɓe cellal haaɓe gummoy ɗino rafiji kucca e galleji ɗi so tawi kadi koye galleji heɓe goni ɓe gummoy ɗino rafiji kucca e golleji maɓe so barkallah nem sallllahu alayhi wa sallam so tawi kadi ko wonɓe kadi e ɗinɗon hono kay nokkuji tawi kadi koɓe caabi heedi caggal juuɗe mum saabu hodiroji Allah kayitata yo Allah rokkuɓe nimsude koɓe mbanno koɓe mbasa ruttade ndin ɗon mbayde so barkallah niraɗo sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni yiiɓe aduna e nder nduɗo lewru ha yetti e ndeɗo yontere e oɗo ñalawma yo Allah wurno barkino wiyamne ko nere so tawi ko ruttiɓe jomumɓe kadi yo Allah yurmo yafoɓe harnaɓe aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓoɓe tawi jeehi to yoɓuranɓe toɓe gummi ga ɓen ɓe ganduɗa ko woɓɓe ladde se ko min naate gam ɗaɓɓoyde jewdi ko darniri galleji kono kadi ko gurniri ɓesguji yo Allah newnu ko yahana ko newna to yaha to newna no wonire toon kono kadi so yonti atede kadi newna no artire so yonti jooɗe kadi newna no jooɗere tawi jooɗiɓe kadi yo Allah newnuɗo jooɗe newna ko jooɗode newna no jooɗode sabbarke Allah niraɗo sallllahu alayhi wa sallam remoɓe awoɓe aynaɓe picciram gollen goto kala ɗo dillatto e ko dilliti ko eno dillitni en mbiɗen ke kisal guena yowone mabɓe noon tigi si kala bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko yewtere moɗon yewtere meɗen tindi kam e daari waɗoɗo kala yontere he lawol gotol e oɗo ñalawma hannde noon kadi kono wowi wadde ten to banggue meɗen nana ko Cheikh Oumar Diop tawi ko kanko tigi hiɗen banggue nano so tawi ko banggue meɗen ñama kono wowi ni ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam mo Seydi Alhaji Ali mo Seydi Aboubacry Thiam ko kanko tigi woni ko yadata men e dusodirde men e nder ndeɗo yewtere e sawtu wongol ko musidɗo moɗon guiɗo moon sehil moon Bassirou ɓanna tawi kadi ko gatamare leñol sikki ala to ñañal karallagal ko mo ganduɗa ko kañum tigui woni hono Amadou Sow gorko mo legal Nasrullahi nangui karallagal ngal ne haaƴa ɗum no hannirta ni o to banggue o ene tawi toon kay golloɓe e saktirda ka efe mbaɗi kufridinde Siraji Sarr tawi woɗani mono hannirta ni henna ɗum noon ala no mbatten sowona dokken Cheikh Oumar Diop kanko ne wawa hofnude bandiraɓe tuma mbawen yewtude Cheikh Oumar Diop jaam hiiri yawur jam hiiri Bassirou ɓanna bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde taw kadi ene wonde e yettode mum ɗo mbawɗen tawede kala e jokli windira nde min juurima min ñaganimon Allah kisal mbiyan tan no mbiruɗa ni en calminima ganduɗa kañum woni technicien meɗen kuccodirɗe men woni Amadou Sow hande omo jogui karallagal ngal no hannirta ni henna ko noon kay calminiten dendagal wondi e makko toon to suudu ganduɗa hoorema hono toppitiɓe golle o saktirmen Dakar FM so tawi jaltiɗon jeehen suudu jaɓɓurde hoɓɓe tawi toon Amadou Samba Lo nangue leñol ɓuɓiri yontaɓe ndaw ko heewi inde o salminama fewi o juurama kanko e dendagal wonɓe toon kala ko noon kay calminten hono suudu rédaction mo ganduɗa kañum woni Siraji Ahmed Cissé e dendagal gollodiɓe muɗum kono noon kay calminten hono directeur général El Hadji Abou Ndiaye ɗo wawi wonde kala yo jaam e kisal Allah yettamo sen jippima jeehen galle khalifa men tedduɗo jeehen toon calminen juuroɗen ñagoɗen duwaw kono en calmi dendagal ɓesgu galle o foof e kuuɓal ko noon kay calminten miniaɗo hono ceerno men ceerno Ibn Oumar e dendagal wondi muɗum so tawi en jewti toon jeehen galle hono hilfa men to banggue aada
o woni maire mo Madina Gounass en calmini Elhaji Baro e wondiɓe muɗum ko noon kay calminirten Ba Moussa Thiam e dennagal wondiɓe muɗum ko noon jalti mono wonji hen guure capantati tati Madina Gounass kamɓe kala ɓe calminama tugui tan ko imam ha yettijo wuuro kamɓe kala ɓe mbiya ko wiyato ko jaam Allah kisal joguiɓe so tawi en garti ɗo en calmini gollodiɗo men taw kadi ko musidɗo men guiɗo men omoni mo ganduɗa ko ceerno men ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam eɗen mbiyamo tan bisimilla wakkanko ne yewtere men wiyete nettini kamɓe daari ko noon tigui jarama Cheikh Oumar Diop golle maɗa jooɗi peewi ɗum noon no mbiɗani to banggue men ñamuga ko ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane kankone eɗen mbiyamo bisimilla makko e yewtere nde no wowi wadde ceerno Tokara bisimilla. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Tokara. Tokara. Mouhamadoul Bachir. Naam. Seydi Ban. Jaam Demba. caggal no jettuɗen Allah. juulɗen ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. mbarkinoriɗen cheikhana Ahmed Tidjani radiallahu taala anhu. kanko e denndaangal almuɓɓe makko e muqaddameɓe e harifaɓe laawol Tidjaniya. caggal barkinoraade ɓe ko salminde ceerno men giɗo men khalifa men jokkorgal men faade Allah subhanahu wa ta'ala Cheikhul Haji Ahmad Tidjani Ba eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen ñaagomo du'a'u eɗen duwanoomo ɗo almuudo duwanto ceerno mum eɗo ɓiɗɗo duwanto jinnaɗo mum juutde nguurdam cellal duumingal e sembe o ɓooya ɗowde en amin ya rabbal o en rewde caggal makko e heddade e yamirore e sellinde almudagal e heddade e ehdi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗo calminɗen mo ɗo ko ɗon calminɗen denndaangal hettiyankoɓe men radio Daka FM 94.9 teenti noon hettiyankoɓe tindi e daari e rewindiɓe maqamat alhariri nde tawno fof en na keƴi ɗo ceerno ɗo fof en na keƴi e salminandu makko alhamdulillahi rabbil alamin kono en calmina giɗo men sehil men mo ndenduɗen yewtere nde ceerno Cheikh Oumar Diop a wiyata mo cawguel alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Tokara Allah artiri en kadi hande jokkude windande men maqamat alhariri gonnoɗen koye maqama suuriya tongode capantati ɗo haririyu ɗo tongode jeenayɗo men ɗo en caftata e rewde e reftude e maqamaji men Allah newnani en keeɓi maqamaji jeenayi o waɗi jeenayi o kadi hande en jettinanmo so Allah jaɓi oɗo ko hande o timmata wona en timmini maqamaji jeenayi maqama men gadiɗo ko zabidiya tongode capantati e nayyi maqama men ɗiɗaɓo ko omaniya tongode capantati e jeenayi maqama men tataɓo ko sasaniya tongode capannayyi e jeenayi maqama men nayɓijo ko nasibiya tongode sappo e jeenayi maqama men jeeɓijo ko wabariya tongode nogas e jeeɗiɗi maqama men jeeguɓijo ko raziya tongode nogas e goo maqama men jeeɗiɓijo ko wasiɗiya tongode nogas e jeenayi maqama men jeeteɓijo ko tinnisiya tongode capannayyi e goo maqama min jeenaɓijo oɗo ko suuriya no jettinten hannde inchallahu taala o won tongode capantati ɗo haririji ɗo en kaali noon maqama o kumpa haaris kala hunde o yiɗata ko humpitade kumpa makko soggimo haaddimo oɗo galle mo ganduɗa ala jeyɗo toɗɗaɗo ko galle sukuñaɓe ko galle cooloji ko galle almuɓe ngayi ko galle lemsuɗo kala lemsuɗo mo wawa deƴƴude ko toon fayi e oɗo galle Allah addimo e galle he
hawa tawi lekki kadi ko kumal woni e galle he kumanteɓe ɓe ko cooloji en kaalino gorko kumanteɗo o nam o wiyete ko wallaji bamma ko wiyete ko harraji mo jogui ɓi ɗon wiye darraji nam e sifa sifaɗo e makko wonde mo ngallanke mo wala gacce nam debbo moƴama to mo kumante o woni lemsuɗo e koreji mum wiyete ko ɓembas binti abil ambas ko doccatal jeyge on woni mo humanan e tawno o nani debbo o ko bawɗo ñagade hare makko gasata debbo o bone mum gasata ɗum woni sababu wi debbo o wi o so heeɓi ɗum wonata ko walla haali yiitimɓe ɗumum mbi wurtima oɗo debbo ene ciforino ɗen ni ɓe mbi noon o ñalawma ko ñalawma mawɗo o ñalawma wona ceerno fo humata ngal ɗo dewgal seeren ɓe ngari de ngari ha keewi wona ceerno mawmi ɗo kaala fo sikka ma taw koyemi teddinirte ngal ɗo kumal mbiɗa ko ñalawma gandata koye joomum humanteɓe ko yimɓe mawɓe ñalawma o ko mawɗo humata kumal ngal tan ko ceerno mo ganduɗa ala ɗo hedde aduna he aduna o fof funnague e hirnague rewo e worgo ala foɗo koye ngalum daraki ala foɗo saliyelo waɗani kadi leyɗele haalis noon no heeɓi ha noon waaji o ari no mbino ɗen ni ko Abou Zeyd tan goɗɗo ala o humi dewgal ngal noon abaji keddi caggal ɗum noon sarwa ko fonno sarwede o yamiri yo sarwe gatoji ɗi tamaroje ɗe goro o e juurle kala joguiɗo juurgal o wi ñande hen ko juura ɗon nayɗe reƴane hen sono tawa sertat e nayre kadi ɗum ɗo ma wonan mo safara ma andi nayɗo ɗawowo ndeke ko ni foti wayede en garino hen ha ɗon humana habaji keddi ko sarweteno sarwama ko juureteno juurama haaris no ndaara ceerno o ummi o ardi jasɓe ɓe noon hewi caggal makko kumpa haaris haaris rewe maɓɓe omo yi o ceerno no daataga worɗe mum wutto ko juurtiɗo omo daataga worɗe makko ɓeɗo ndewi caggal makko gayallal haaris ibnu hammamin ceerno sokora ko ɗon pawnoɗen peɗeli men joni en jokka gayallal haaris ibnu hammamin ndemowo ɗi paggittoɗo kewɗo himme o haaris o wi fa tabi'tuhu ndewmi e ceerno o jaɓata humpere kay mi anzura beele mi ndaara o urjata daa'irde algawmi yimɓe ɓe holko e faadi e makko en kaali galle on way wadde valeur galle o ko état suji fawdirɗi mi ƴeewa holto jippina beele ko premier walla ko deuxiéme walla ko troisiéme holto jippina holto faadi e ɓeeɗo o ukmila beele mi timmina bahjata jondam alyawmi ñalawma gonga ni ko galle colloɗi kono ñalawma o fayidini mi timmina jondam ñalawma ni gummimi jaadumi e maɓɓe jiimi noon fa ajabihim o oñodi e maɓɓe kanko ceerno o ila timaɗin e ñaɓɓe ndekeno toon salon jaadeɗo ceerno tokora kala façon ñamde no joɗɗina toon ko suɓo belɗoma tan ila simaɗin e ñaɓɓe zayyanat ko suɗi ɗum uhatuhu defɓe ɗum sa yiɗe ñaɓɓe no finkira sa yi no suɗira ko wiyata ko wona liñol gotel wiya goy fawa e lahal ko lahe façon ngaji façon kala hen lahal no tinka no waɗa lijumaji ha timmi zayyanatu suɗi ɗum uhatuhu defɓe ɗum watana sofat na fotodiri na yerodiri jihatuhu bañeji ñaɓɓe ɗe fil husni to ngari neɗɗo no wawa defde welma ha wela waɗa lijumaji ha heewa taw wawa rottude ko noon kadi dottugol ngol wayi yodde andi woɓɓe so dottira hal oga banggue tooɓa waɗe ha heewa oga banggue waɗe seeɗa hirtiɓe jooɗo tan puɗɗo ñamde tan hen banggue goto gasa hikkema taw ɓe ga ko hunjuɓe taw ala ko doosel gotel waɗano ɗon
o wi ɗeɗo lahel no wona noon ko fof foti kala ko waɗa ga ɗum waɗa oga banggue banggueji ɗi fof fotodiri wona oga banggue tan ñappa ha heewi oga banggue famɗina ala façon ngaji desɓe ɓe no cinki ɗum cuɗi ɗum ha yooɗi wona to ndefu to wona to lijumaji to wona to doftugol to cikkata gueɗel he fof ɓuuri fayidinde gonguel nguel jiimi noon kanko ceerno o wona denoɓe on ɗon salon fa hina rabataha nde ferli kullu sahsin kala neɗɗo fi ribbatihi e jusorde mum famidi ko place mum kala goto ferlima laheɓe carwama morceau ji bertama taaɓe ɓaɗinama kudduji ɓaɗinama cooɗonɓe ɓaɗinama waɗa tiga naatani kala goto naatani yartauna dura fi rawdatihi e jardin mum woto fof suɓima lahal ngal wela jooɗima ɗon fooɗima ƴeftoɓe kudduji ƴefti kudduji ceerno sokora min haali ko ɗon insalaltu cortimi mina fatti e sappe mbaɗmi corot jaltumi te ala ko heddi so wona hayɓe jolno juuɗe wuuro ela tan jaltum mbi mi ñamani aara ɓeɓe noon ɗum fof ɓuri musde ɗumen gara e galle jomum mbasa ñamande ɗum hay warede ɓurani ɗum ɗum woni ko jiita hay emen halpulare ha joni eɗen tindira kaare sire fof mbiya ɗum ko arade kaari ko arade ɗum noon ko kaare siragal ngal kamɓe ɓe jiiɗi ñaamede kala e maɓɓe dañƴo nden e maɓɓe hoɗannoɓon koye dow tulde dow hayre dow ferlo huɓɓa jeyge 24 heures sur 24 jeygol jipata teenti jamma yiɓeer jeyge nge so won keyɗuɗo walla so won koɗo walla so won ko nandi hen so yii faya toon ande ko galle galo wonɗo galle kaare sire yaha ñaama ha haara hotte heddine yooɓnene kay kaari ko araɓe ɓe jiiɗi ñamanede ndene maɓɓe i joni noon lahi ɓe fof carwama cortimi mbimi ñamani wa farattu dofirmi mina zahfi e lade mi ummaki darimi de ladde tan no cukaen laddirta ni ladmi jaltumi fa hanat yonti laftatuni yeccitande mina cheikhi e nayejo o ila jeeyam wa nabratun e darande hajama biha bettiri darande ɓe ɗarfuhu darde makko haade yeeto o ne mbiyami corok mboɗo yalta e lahal he hawri ceerno o ene abou zeydi yettitimama ɗum o andimi andiyaki ñamde ɗo jaltanmi ɗo tan hawri e yeccitande makko e darande nde ganduɗa leƴƴande makko ne betti ɗum e am fagano wi kam ila ayna korpaɗa ya buramu ya ɗawowo kamɓe aɗa ɓe kala mo jaɓata ñamande goɗɗo ɓe mbiyata ko yiɗa ñamanede ko ɗawowo ari e galle a jaɓani ñamde tindiri ka yiɗa ñamede a yiɗa galle ma are o wi an nayiɗo an ɗawowo korpaɗa o wi kam noon min haali halla asarta ko haɗi gondinoɗa muasirata gondinagol man fihi mo woni e mum kara mum kaare siragal wa noon ɗo haaretire ɓe mbaytani rendu e yimɓe jowde e maɓɓe ñamdu e maɓɓe wata jiɗɗo o sifa ñamde ɗo tan cortoɗa yaɗa yalta ɗum ko sifa nayiɗo ko sifa ɗaw o sifa mo yiɗa ñamdede haarit noon no anndi ko waɗiri noon sabi haalis on ko yiɗi humpitade omo anndi so waɗani oɗo geste ko humpittade ko oɗo ceerno kumɗo ngal ɗo dewgal hoto jeeya ɗum o yiɗi andude o wondaɗaɓe min tawri mo ñamata hani anda ceerno o ko jeeya soɓe anndi de mi ñamata kono sowona ɗum fotaani ñamde ko ɗum haaris waɗiri noon oymo wondu e yimɓe ɓe no haa kaarasire wondirta yimɓe ni ñaam jaɓa ñamdude e yimɓe anda so arama e ma yimɓe ñamanma fa qultu mbimomi walladi mi wondiri on Allah halaga ha tagɗo asmanuji ɗi mbagan ko ombooɗe nde asmanuji ko jeeɗiɗi ko ɗi ombooɗe hakkude asman fof distance nan ɗon mi wondiri Allah tagɗo asmanuji ko ombooɗe
kono kadi wa ɗabbaga ha o ombiri ɗi isragan jalbugol koode lewru e naange fof e asmaɗuji goni machallah mi wondiri allah la zuktumi meeɗata lamaɗen hay seeɗa wala lustumi meeɗata rugagan mbuɗu gawri ko hay mburu o mi meeɗata mi haalanate ko heddi ko hay seeɗa hay mbuɗu gawri woni mburu mi meeɗata aw tukbirani ha kabraka an o ceerno mbiɗomi komi ɗawowo ko haɗi kam jooɗade mi ñamde e yimɓe ɓe ko ma kabra kam taw aynama dabbu hol ruɓirde sibaka cukaguma holto jibinaɗa holto nehiɗa ɗum woni holto woni ruɓirde cukaguma womin aynama habbu hoto woni bippirde sabaka henduma funnague holto bippirta maɗa ko holto gummiɗa holto jibinaɗa to jeeyaɗa hoto gummiɗa ɗum ɗon jinmi humpitade ɓe geɗe ɗiɗi nde mi ñaama somi humpitino so wona ɗum mi ñamani nde mbimi ni tan fatana fata o foofi ceerno tokora astu ada a poofaali towɗi taw nomi siftinimo ngendi makko mi siftinimo nokku ɗo jibina nokku jinnaɓe makko o waɗi poofaali towɗi fatana fata o foofi assuada a poofaali towɗi ɗum ne miraran ko laabi laabi wona gotol de foofa ndu uddinono wa arsala o welliti woni o wanji albuka bojji woni gonɗam midraran e coñcingol kono ñande hen o woyi o woyi gonɗam kewɗam ha nimtinmi holko namdorimomi omo foofo to wondi kadi e gonɗam manjotoɗam siftini mo gendi mo sabi ɗo min goni hannde ɗo e to jeeya to na woɗɗodiri o woppi fof makko ha ganda holko yaltinimo toon holɗum ha nimtimi ko namdori mum yimɓe fof noon dartima hay goto ñamani wona sooɗinoɓe wona joom kudduji en fof gartini juuɗe na dardami oɗo ceerno hatta ida saldafa haade o surno addam an gonɗam ɗam haade o beƴƴeyno istansata o hettini aljama dental ngal ceerno soka o wiɓe hannde jimmi ko ɗon fof keɗɗo ɗon ndamdal ngal oɗo namdi kam on ɓooyi noddudeni e ko wayni gila e inɓeeli ha e dewle kumeteɗe ha e ko nanndi hen ko noon ganda kam ngannduɗon tan komi gando komi ceerno kono hannde mi haalno on holinin e hoto jeeyami saabi ɗum noon ko namdal oɗo o hettini aljama dental ngal yoɓe kettomo wa qala li o wi kam min haaris min namdiromo o wi haaris are e ni renanam hassam anande wattu haqqille keɓeɗa no moƴƴi ko kalnanmami kanko noon omo andi ko haaris wonɗo kono haaris anda ko abou zeydi o yimi ɗiɗo jimɗi ceerno tokora ɓerde heccinde ne wonde gonɗal o wi masqaɗu rasi saruju wa biha kuntu amuju baldatun yujadu fiha kullu shay'in wa yaruju wirduha min salsabilin wa fahariha muruju wa banuha wa maghanihim nujumun wa buruju habbaha nafhatu rayyaha wa mar'aha albahiju wa zahiru rubaha hina tanjabu suluju man ra'aha qala marsa جنة الدنيا سروج ولمن ينزاه عنها زفرات ونشيج مثل ما لاقيت مزهزهني عنها العلوج أبرة تهمي والشجون كلما كر يهيج وهموم كل يوم خدها خد مريج ومساع في الترجي قاصرات الخدم يوج ليس يومي حم لما حم لي منها الخروج ko ɗo jimɗi ɗi gasi ceerno tokora
o wi masqadur ra'si fukkorde hoore nde saruji ko ngoɗo wuro ande Abou Zeydi ko saruji Haris jeeya Basra Abou Zeydi jeeya ko saruji saruji Basra ko ko gure e nder Iraq e nder leydi Iraq hoore nde ko ɗo fukki ɗo nde memi leydi mana ko ɗo jibinami ɗo saruji ɗo wa biha ko e saruji kuntu laatinomi amuji mboɗo dengina on jahannomi mboɗo arta mboɗo waɗa activité jan ko ɗo de jibinami ay saruji balda sun ko wuro yujaɗu fi ha no tawe ɗon wayruju no newo ɗon kullu shay'in kala hunde ko ngo wuro de jibinami mo ganduɗa kala hunde no tawe ɗon kala hunde no neɓi ɗon mere yaltinani wi ngo wuro wirduha gollirde saruji cangol saruji ngol min salsabilin ummi ko e nde ɗo sewnde ceerno Tokora salsabil ko sewnde e cawle aljanna cangol naɗo saruji ndiyam ɗam e ɓuuɓde e welde e tindirta ɗum ummi ko e sewnde to aljanna wiyetede salsabil ay salsabil asluhu aynun ko sewnde fil jannati shubbiha bihi kullu ma in ra'iin kala ndiyam njooɗɗam feelelam asbin belɗam baaridin ɓuuɓɗam wiye ummi ko e nde ɗo sewnde wallahi ngo wuro jibinami kala hunde no tawe ɗon kala hunde no neɓi ɗon ƴeew tan hay caangol ngol min salsabilin ummi ko e sewnde e cewle aljanna wa fahariha jeerendeji saruji nuruju ko gese ko mbiyeten sahara wona sahara ko leydi ndi leɗɗe ngala mum puɗi ngala e mum o wona saruji jeerendeji ɗi murujun ko gese e coyle amono wayno leydi saruju anda poussiére saruju anda mbooy saruju anda nguleeki mere yaltinani ɓe ngo wuro wa banuha ɓiɓɓe saruji nujumon ko koole mo jiiɗa fof jogii annoore yeeso no leeri ɗum ko ɓiɓɓe saruji jibinaaɓe ɗon ɓe wa maganihim galleeji maɓɓe guruuji ko laabi koode ɗe wa banuha wa maganihim ɓiɓɓe ɓe ko koode galleeji ɗi ko burjuuji laabi koode to asaman to hoobere lewru e naange ɗo rewata andi leerata laaɓat cer noon galleeji ɗi mbayi ɓiɓɓe ɓe no leeri no ceni galleeji ɗi no ko noon mbayi ko burjuuji ko laabi koode habbaza taare ɓiɓɓey nafhatu ɓuurengol rayyaha henndu saɗuuji eyi kono ngo saruji uuri iskey wa mar'aha e yi'irde saruji ndaarirde mum albatiju yonde kala ko ndaarɗa a yeeɓat yeeɗirde mum koko yeeɓete banyo ban iskey yi'irde ndaarirde yeeɓirde saruji yonde kono iskey uurengol henndu saruji saruji ala kubelaji ala ɗo mbaritaji belletee saruji ko fof ina teni ngam ɗo negal no sicci walla ngal ɗo negal no luuɓi ko yadde rufiteɗo walla kubelaji ɗi ngoni ga walla ko bambeji gonɗo wona saruji ɗo henndu ardema fof tan kono uuri iskey wa azahiru fiindi woni fuloraji rubaha tule saruji tule ɗe fuloraji mum hina tan jaabu sahande no saro assuruju neige sahande neige no saro no jippo e fuloraji ɗi iskey ɗiɗo fuloraji ngo wuro nde jibinami nde nandiɗami an haali fof jeeyami ciftormi oɗo nema ceerno Tokora o gaynani sifade de heɗo ko jogori haalande makko bisimilla ande wina joni ko piindi tulle ɗe sahande neige jippoto e mum nde sarto e mum saare ɗum o wiman ra'aha kala jiiɗo saruji mi wiyani mo yiyani de ko kala jiiɗo saruji ɓealo wiya marsa
por jannati dunya aljanna aduna aduna sono jogii aljanna por ɗo laaɓe ɗe seerata ɗo saruuji ko ngoo ɗo waawde sonaa saruuji saruuji wiyete jannatu dunya woni aljanna aduna tigi ɗi jooni noon o yaltingoo ɗo wuro ceen to ko nawni mawo haala ɗen ko yaltinimo to woni mbaye haaris naamndimo siftinimo ngenndi makko siftinimo ɗiɗo nemaaji hannde o dartotaako kanko wiyete alaa foɗo taleel waaɗaani alaa foɗa ɗumderi yaɓɓata e aduna o wi wali man woodanii on yansahumo ina woɗɗitoo an haa ga saruuji woɗɗitiiɗo saruuji ceertuɓe e saruuji woodadimo zafaratun ko ƴiggitale wona siijun e ƴeragol wadde o ƴiggiti one sirri one fofde foofaade to noodi kala ceertuɗo jaltuɗo saruuji goɗɗitiɗo saruuji woodadimo ko ƴiggitagol e ƴeragol min noon Abou Zeydi mislu yeru maalaaƙaytuko kawrumi muzzahzahni gila woɗɗitimi muzzahzahni gila woɗɗitinimi an haa ga saruuji al uluuju ay ajamiyankoɓe wiyete uluuj koɓe ngona arabeɓe ko ɓen ngarno e wuro maɓɓe saruuji mbaɗi ɗon colonisé mbaɗi heen ko heewi eggini ko heewi ɗum o yiɗi haalde ɗo kanko Abou Zeydi al uluuju ɓe ajamiyankoɓe leɗɗi ɗi ngona arabeɓe nde ɓe mboɗɗitinimi saruuji ɗum woni sababu haa jaltumi dormi yeru ko kawrumi abratun ko gonɗam ɗum tan mi deƴƴata ƴeewa tan Palestine naajo tan wala inna namdoɗa ɗum jeeɗo Palestine naajo namdoɗama fof jeeɗa kono ɗum ɗon wawi heɓtade mo ceerno Tokora noon tigi so miijima Israil waɗi colonisé Palestine no wadde gila e mamira e maɓɓe haa e babira e maɓɓe haa yetti ñalawma hannde o e Palestine hay sa yeeɗi seeɗa no jiirata ɗum e télé a yiyat tan ngannda ko neema mawɗo ko wuro alliyankeewo an hoorema sa yii ɗum tan o yettoto e maɗo tigi mbaɗ imagine ɗum tan ne woodi walla hannde Ukraine naaji ɗi immeuble-aji teleteeɗi eyi ɗo ɗe wi min abratum ko gonɗam tahmiɗam ina waandi o mi deƴƴata ɗum de kawrumi gila ɗe ɗo jaltinimi ngo wuro no Israil jaltiniri Palestine naaɓe kawrumi ko gonɗam tahmiɗam ina waandi o wa shajwun e sunnu kullama ƴerra kala nde sunnu o deeɗi yehiiji o irto deƴƴata ay ɗo joni komi jejjinnooɗo gonɗoɗen koye jamma ɗon koye kumal enen koye ɗen belti ayi a siftini kam alhaade joni joni tan mbiɗa kam holto jeeyade sunno o kadi irti koni koɗirmi aduna a reefoote min komi tan koɗirmi ko gonɗam ɗamina wanjo e sunnu ɗo jaami haccikkomi sunno o deeɗi fof kadi o dilla o irto wo humumum e mette gonɗam sunnu e mette wo humumum e mette kulla yawmin kala ñalooma hadduha fiyaku majje kanje mette ɗe haddun ko fiyaku mariiju jinnuɗo woni jinnuɗo ko laa yurafu wajhu takhallus minhu ne jilli mi annda laawol ɗo ndewɓe han ɓoccitoɗe ɗo mette alaa ɗo ɓoccitorte wa masa'in e jehirɓe ko kawrumi ko gonɗam kawrumi ko sunnu kawrumi ko mette kawrumi masa'in ko jehirɓe jehirɓe fittaraji e njorto ñande fof moɗo jorti moɗo ɗamini ko hannde min dañata e ndefanda ko janngo ko ɓaawo janngo masa'in fittaraji kono e nden jehirɓe ɗaftoratu ko daɓɓiɗɗe ko ƴewju ko gooñiiɗe alhamditaɓe mboɗo yaha e njorto kono ɗen jehirɓe yaadu ndu ko taaɓe daɓɓiɗe ko taaɓe gooñiiɓe yettataake no mbimami ni miijoɗa tan Palestine ire nguurnan yasir Arafat eɓe ɗaminooje wallahi eɓe jortooɗi e ɗaminaare saɗa keɓe indépendant haa jooni ko ni tan
ɗum ndewno ko kawruɓe ɓeeɗo mette ɗam ɗo gonɗam oɗo sunnu e ɗiɗo jortoɗi ɗi mbawa tabidde ɗuno masa'in fi tarajji ƴettirɓe e jorto asiratu daɓɓiɓɓe oju goñide alkadi witaɓe leyta yawmi hani no ñalomam humma hoddirama mi mayde hani nomi maayi lamma hummali gila nde koddiranami alkuruji yaltude min ha saruji gila hande allah hoddiranimi jaltugol saruji hani no hoddirani kam mayde sabi ni ɗam ɗo gurdam ko mayde ɓuuri ɗum tigi ndeke men gandi no yurmini en gandi ko woylimo ko nde haaris namdimo wadde haaris heftini andi ko ceerno mum jiɗo mum o wonɗo jimɗi ɗi gati gaala haaris wi falamma bayyana nden o feññini baladahu wuro makko o haalni kam ko sarujo jeeya o wa'aytu ndemmi ma ansharahu ko yimi sabi kanko wiino komin reenonam nanɗema reeni ko yimi ko nden ay ƴantu jananami annahu kanko allamatuna ko kewɗo men gandal seernal seere mbi wali allah waliyaɓe abou zeydin allamatuna kewɗo men gandal abou zeydin wa in kana alharamu hay salatima nayewu ngu gan awsaga hunno tonguirima mbi gaydine tongol ndeke ɗum adarimi fayidudemo tigi ne mbayranno ɗo mi o nayiwani kono hande nayewu tonguirimo tongi mum hay so nayewu tonguirimo tongi mum ne kanko wonɗo ɗon ɗon to babat to jaacimi ila mustafahati tottudemo juumu calminmomi ɗon no mi anndi ko ceerno moon te ceerno ma mbiyeɗa ko ya teddin ɗum ko ya calmin ɗum so badat to jaacimi ila mustafahati tottudemo junngo en calmodiri men tottodiri juuɗe kisa allah waɗi wertanam to ngalɗinoyimi mo akalatuhu ñamdude e makko min sahfatihi e lahal makko ay wona lahal makko hen jooɗino kono e allah waɗi kisa men ñamdi barkinorimi onno ko ceernam eyyi neɗɗo fof noon no yiɗa barkinorade ñamdude e ceerno mum barkinorimi ngalɗinorimi porfitmi ñamdude e makko e lahal makko wasaltu ñallumi min haaris haylande a keddimi muddata dumunna mugaami ñibgolam mbi misra ɗo misra ɗo nde wonno ko ɗon suur woni magamo mbiɗen ko suuriya dumunna ko gonmi misra ko keddimi asuma ɗo faando ila choisihi e lewlewndu makko an kadi mi anndi galle makko ñande fof mi yahat toon toon tan jahatmi toon tan jewtoyammi holko naɓetemi toon wahsuma hebbina sadaka tayya noppam ɗi min durari e durruji alfasahi konnguɗi makko konnguɗi makko ɗi wayi yoodde e welde kono kanŋe durru ni kanŋe jama piir mboɗo hebbina noppam ɗi e durruji woni e jama konnguɗi makko ni men goniri ila an naba ha wulli baynana hakkude amen gurabu jeyi albayni ceerigo kadi ceerigo ko ma waɗa minen ɗin fof ko min arɓe ɗon min jeyaka ɗon fof ko min ɗanniɓe aare ɓeɗo noon no mbiya jeyi wulli aare ɓeɓe eɓe kiitinoro jeyi ne heewi e jimi maɓɓe ساكسنا بيت الزبياني ومن زعم الذين شراكهما توضعوا وجرى ببينهم الغراب الأبقع إذا قال الشيري بوجه إذا هو جاي وني سباب هو جاي فاري أقل يوري ما يخبره ولا يسود ولا يدكي كم إنغاندر شيري بوجه جوني ما وني شيري بتنقل ولا شيري بمايت ɗum min ne jeyi ari sawtini ɗo men jooɗino min ji jeyi o sawtini wulli men nganndi tan kadi ceerigu waɗa woni ha wulli sawtini wuraabu jeyi albayni ceerigu ɗum waɗi ko faara ko ceertumen makko ceerigu waɗi kono noon mo faaragate ko ceertugol aljafni sawdu yitere no sertirta lil ayni e yitere ya tan sawdu yitere cawɗi gite no wayi heewde nafoore e yitere so waasi cawɗi gite ko tampere no feewi o wi la yakfa anna fi musahabati ljafni lil ayni iddatu manafi
أن في مصاحبة الجسد للعين عدة منافع وي ساو يتري غوندي غم يتري وي سوداكي نفوجه كيودو نان هين منها أنه يمنع عنها الأذى أي نفوجه هي ساو يتري نحدا يتري ندي توي إلى لوجي إن لوجول هاي كونندي هين ويسورها مرينا يتري دي بين إباجي هي غومبغول موم ساو دو سو أمبيما رينا يتري ندي أن حرب الشمس غانغوليكي نانغي هادي دوم توي هادي دوم لوجول هادي دوم غوليكي نانغي ko ɗum waɗi kanko haaris o nandidi gondigo makko e gondigo Abou Zeyd nafoore gonɗo ɗon nde hono sawdu yitere gondigo ɗum e yitere sabi yitere so waasi sawdu yitere waasi nafoore en kadi lojol so ari lojoto wulekinaange hankadi wawa renade mi mana hanko o seerti e Abou Zeyd ko o seerti e nafooje kewɗe sabi o wiyonde ñande fof omo hebbinanno noppi makko e durruji kongude Abou Zeyd ceerno sokora ko ɗo maqama o joofi maqama stouriya maqama men jeenaɓijo en dañi maqamuji jeenayyi kono ko tonggode capantati ɗo haririji ɗo ha yewtere men faande kadi jokken tindi e daari inchallahu taala en calmini dendagal hettiyankoɓe men Dakar FM 94.9 eɗen mbiɓe en tinde e daari maqamat alhariri calminiɓe kamɓe fof en jasnimaɓe en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Tokara ceerno Mouhamadoul Bachir Seydi Thiam en jettima no fewi Cheikh Oumar Diop en nani hannde kadi ɗo maqama joofiri ko yettere alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men ceerno Bachir mo ceerno Ousmane ari kadi e gasirde oɗo maqama kono noon en nani Cheikh Oumar Diop no nanirɗa on mo ganduɗa hoore ma ko gando mawɗo Abou Zeyd hakkude makko e Haris holno to ngal ɗo dewgal holno Haris wawi tigui waɗirde kadi e feere mum ngol ɗo kadi ha andi ko kanko kono kadi ɓeyditorimo ene woyi ɓeyditorade mum Cheikh Oumar Diop noon tigi jarama Basir ban kono jarama ceerno men ceerno Basir mo ceerno Ousmane sikkala en gandi nder deftere hono Haris Abou Zeyd ko gandal manggal woni ɗon ko fadde ko teskiɗen hen tan e nder hande o e nder nde ɗo yewtere Haris no waɗiri ni wonde ko yidde famde Abou Zeyd beele ko kanko woni ɗo walla ala e nder famgol makko kanko Abou Zeyd kanko ne hollo feere nde o hutori e wawde famminde Abou Zeyd e nder gonka mabɓe kamɓe goni ga Haris en janggui hen wonde beele Abou Zeyd itti ɗum e nokku mum o ko wasde nokku o hebde indépendance manam wasde deeje hewde kareli hewde gurduji hewde ɓurede doole ene gasata ko ɗum itti ɗon Abou Zeyd joni noon e nder bojji makko gaaɗi o wiiɗi beele e ko jangguɗen hen beele ɗum ene jogori ruttuno beele ma rutto e nokku makko walla ala manam so ɓernde heewi mette a ummodima e nokku mo ganduɗa oɗon a ummodima hen mette so renaki sa renaki a yawta ruttata toon ne wayno nokku o ha e on tuma mo haalata nokku o woni ko en jiimadi ɓe mbayi kono ɗamini ɓe jimani ɓe jogata sabu ɗum waɗi ko yeeru Palestine e Israël hakkude mum guila hol duuɓi mo hol ganduɗo ha e ñallugu hannde nge wadde no firti ko kamɓene ɗon ko hono noon wonirno wadde nden so tawi on gonmiijo arti e makko so tawi no rokkiri yeruji ɗi tan hay sin tan ko leyɗe ɗe nanten ɗo jonni pindeɗe hakkude Syrie hakkude Russie kañum e Ukraine hay soko ɗon tan wonande jeeyaɗo Ukraine so tawi immima toon ene yiiya immeuble uji mum ene bonne gueɗe mum fof no bonne so tawi haala toon haalama hakkille mum wonko doganta wadde nen bojji alay saago peeña hen kono kadi e nimta mawka andi ɗum enen kadi nden ɗon bonande nde jogorani jofte ɗum ɗon ko wonde ko haali ko to banggue hon to woyi bojji cattuɗi ɗo yiyama ɗon no mbirumi ni
ina gasa ko ɗum woni bujji makkuji sabu nokku mo gowɗa nokku mo goweɗa sa acci ɗum a yeehi wonko accinma ɗon jaaɗa kono noon beele ɗum ko accinma ko an miijo ma durat beele ɗum ɗo ene jogori ɓoccitade hami ruttito toon wadde aɗa sago ɗo Abou Seydi e addani ɗum waɗa mataw ko ɗum addani mo wayli ɗiɗum bujji tati donc kanko e hakkude makko e Haris kañum ɗum woni fof ko payto Abou Seydi kono ƴeew elle ko ɗo kadi Haris heftini Abou Seydi ko o tigui woni ceernam ko ceernam o tigui ganda o tigui kanko tigui woni ɗo konde ɓe o waɗi hutorima feere nde ganduɗa ni ko omo heftinira Abou Seydi so wonano o waɗi dani so waɗano dani Abou Seydi o heftinta ɗum ko hen gueɗal so waɗano dani o andatano hol mette gonɗe e nder Abou Seydi noon tigui Cheikh Oumar Diop a jarama no fewi no mbiɗa ɗon ni hande kadi nde wonno ɗo gasirde ɗo tawi ko oɗo mo ganduɗa hoorema maqama walla mbiyen nde ɗo tonggode capantati ine guila nde ceernajo fuɗɗo ɗum nde holiti ko nde waaju kayre foof fayde ko ɗumne kadi woni ɗon saabu ɗum en teskima hen no fewi e ɗum ɗon kono e kadi ko ɓuuri hen yurminade kanko on ɗon Abou Seydi nde o heftini ceerno makko kadi o qirli omo andi kadi ko ceerno makko kono noon wonanimo beelemma saabu yettodirde makko e ceerno makko kono kadi e wawde kadi hutodirde e muɗum hoɗum nde tawno adan ɗo to wonno to o wondani e ceerno makko o ñamdani e ceerno makko kono noon hanti ñamdude nde arti e hakkude makko e ceerno makko gonga kono kadi ko hono noon yarde nde arti hakkude makko e ceerno makko fof o wontidi ɗum e ceerno makko kono kadi o ɓeyditorimo saabu ɗum no wirini ni e kala subaka omo ɓeyditoro on taw kadi ko ɓeydugol ngol ganduɗa hoorema jiggugol fayida jernodirtengol e kanŋe wadde aɗa andi ko nafoore mawde o heeɓi kanko Haris e Abou Seydi kono kadi ko ɓuuri hen yurminade ko ɗo wiɗoɓe ceertata ɗo ceertigol mabɓe way kono ɗo ganduɗa hoorema sawde yitere serta e yitere ni wadde firti ko so tawi o serti e Abou Seydi ene wayno hankkadam o serti e gando o serti kadi e hebde nafooje gandal e saabu ñande foof ko ƴoganno omo naftoro ko hankkadam o wawata heptude ɗum noon wadde ene gasa oɗo maqama ko ɗo feeñiri kono maqama paaɗo en ƴeewa kadi holɗo jogori faade ɗum noon saabi mbiɗen en jetti hettiɓe meɗen mbaɗi kuftidinde kono ma en guddi ɓoggol ngol joni ko ɓoyata ko ɓe mbawa nadde kamɓene kadi dinguire men foof e mbaɗi kuftidinde jettiɓe ha toon to hello meɗen Facebook walla min YouTube Nandiral TV e mbaɗi kuftidinde jaɓɓoɗa gonɗo e ɓoggol ngol Cheikh Oumar Diop walla ne mbiya guttino uddude ɓoggol ngol jaɓɓoɗen wonɓe nder ɓoggol ngol joni bisimilla musidɗo assalamu aleykum aleykum salam wa rahmatullah kire jaam jam tan jaɓɓirɗon alhamdulillah bisimilla hol musidɗo inde yettode Lama Bullere Guinée Conakry Lama Bullere Guinée Conakry bisimilla seydi Diallo jambol wallahi machallah jarama Lama Bullere ha toon to leydi meɗen hono Guinée Conakry o salminama no fewi on ƴetti calminali en pawi juuɗe makko o yettinani dendagal ko woni toon e Guinée Conakry wasata taw won gonɗo e ɓoggol ngol ɗum noon mbiyan tan e 77 784 44 40 de mbawen rendude bandiraɓe e nder ndeɗo yettore wiyetende Tindi Kam e Daari taw kadi ɗo ɗon ko musidɗo men Mouhamadou Bachirou Bane ene wonde musidɗo men Cheikh Oumar Diop ko noonne kay guiɗo men sehil men hono ceerno men ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam e mbiyen tan hande o maqama oɗo jofiro ɗo ene gasata ɗi bandiraɓe noddi ma mbaw artude hen no hannirta ni henna ɗum noon karlo ummi jungo ma seeɗa min guetta ma bisimilla musidɗo eyyi ko noon sikki ala Cheikh Oumar Diop noon tigui en jetti noddiyankoɓe oɗo mo ganduɗa ko Lama Bullere jeeyaɗo ha toon to Guinée Conakry e diwan Koundara
suka mo ganduɗa hoorema battude hakkille mum ko noon tigui wonde on mo ganduɗa ko Mamadou Halfi Diallo Mamadou Halfi Diallo kañumne ko toon tawete e kamɓe foof en jettiɓe jaariɓe ha ɗon ɗo ɗawi bete calminen ceerno men tokare men ceerno Bassirou mo ceerno ɓalejo e Diallo taw calmini won hannde e kala ko tawete toon e dental ngal ɓismi dental ngal foof e waadi kuppidinde eɓe kullita eɓe ketto saktirde Dakar FM e kala saaha kadi ɗen jiiɗi humpitade hannde so tawi radio ngo ne ɓeydi bisimilla jaɓɓo gonɗo ɓe gongol bisimilla ma musidɗo assalamu aleykum ustu téléphone mataw ɓoggol ngol jaɓani musidɗo kono ko kala noddo kam yo etto tan ustude to banggue volume muɗum ha wawa nanodirede elle won gonɗo ɓoggol ngol bisimilla musidɗo wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Seydou Diop eyyi jaam hiiri salminama a juurama eyyi min calmitima inde yettode ɗo ko Mouhtar Mamadou Ka Legal Sifaw Seydi Ka mbaɗɗon golle ɗe jaam tan tabarikalla o ceerno Bassirou waɗi musidɗo ka Seydou Diop onon noon hannde pono ɗon ko walde ɗon de wallahi barke ndelan Allah non ponɗon tan ko walde ɗon Allah ina seedi yimɓe fof no belti machallah hannde kay dirige général Abou Ndiaye wonno hannde ele min ɗumi sogaji tan continue ha Allah weeta wallahi Allah yewtere nde ne weeli ne waɗi fayida noon tigi wallahi machallah hende janggina hende findina kadi hende yurmani ndeysaan wallahi ko ramde yurmani hende waɗi nafooje kewɗe noon tigi wallahi ko ram min calmini min juuri min ñaagima duwa jarama Seydi Ka Abou Seydi noon ko Ibn Madine Toile jinnirmi ɗum de ko Haris Abou Seydi ɓuurimo gandal on jarama Ibn Oumar ko Haris mbiyatamo Haris ko kumpaɗo ko Abou Seydi ɓuurimo gandal noon tigi mbiyen tan bandiraɓe yo mbaw artude hen no hannirta ni 77 784 44 42 bisimilla musidɗo allo assalamu aleykum aleykum bisimilla inde yettode ko neɗɗo mo gonɗe woni Lama Bullere ko Kamoussou Camara toon mbiya koye Kamoussou Camara an o wayramo de no mbaɗɗon mbaɗaɗo sellino kam miɗe selli mi wayno radio kono Allah e dokkal mum e Ceerno Tidiane mi heeɓi hen seeɗa hannde kadi hana muɗɗolu hana muɗɗolu hana muɗɗo hana muɗɗo noon hana wokara tabakara ono dental ngal fof ɓe selli eno ceernaɓe ɓen fof to mi salminiɓe ceerno fof kala gueɗal ceerno ko wawi wonde mi salminimo ɓe selli ɓe jaam mi salmini dental ngal fof wallahi mi welti noon tigui ceerno hanki o mi welti mi duwanimo ceerno miɗo ñaagui duwa miɗo duwi miɗo ñaagui gueɗal moɓɓe sukaɓe ɓe fof miɗo weltaniɓe ceerno Bassirou ceerno Habibou ceerno Jalal ceerno Baba en fof mi salminiɓe machallah noon tigui alaji ɓayɗo cafe en haalaka ɗum fof leydi ndi fof mi salmini gonga Kamos Camara jittimo kanko woni ke cakkitiɗo nde hoojomaji men gasi yalaaɓe no Bassirou jettima no feewi Kamos Camara ko noddiyanke bayruɗo nadde no wini ɗum ne kadi koko yettirto e Allah no feewi ɓay tan kay en nani hannde sawto makko mataw eɗen jafno noon noddiyankoɓe hewɓe waɓe no mabɓe ni eɗen mayra haalde inde mumen nde tawno noon ko ronda ko teddi so tawi a yiiɗi wiide a yeccito tawata ko goɗɗum kadi ari yeeso ma walla so renaki perguitta wadde ɓe jaɓan en gandu kala mo noddiyanke mo nanani inde muɗum no wiya ko wona haydara taw noon guɗiten ɓoggi ɗi ko heewani jogol ɓoggol ngol heewani so yimɓe ɗi naati tan tawata ko gasi wadde ene heewi noddo wayno Ibrahima Mouhtar Sow en e Adama Bari en woɓɓe mbayno leydi kam fof en jettiɓe jaari ha yalti wuuro ngo fof en jettiɓe jaari kadi en mbiɓe yo Allah sellin dole Cheikh Oumar Diop en jetti jaari ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane kono noon tigui darde makko tinde kono kadi bandaɓe fof ne beltanimo ay hay julde samminim juuɗe mbaɗɗen ɗo ko won wiiɓe onon amin paydon tinde daari wi hannde ko juulum wuuri en calmi Ba Ibrahima Siré ko noon tigui Ba Moussa Thiam en e ko nande mabɓe baba
Sall ba Abdou Sall en baba Yaya Sall en nande wonɓe ko wattuɓe hakkillaji woni e yewtere nde no fewi no fewi no fewi no fewi en jettiɓe en jaariɓe no foti ni Cheikh Oumar Diop elle wonɓe dingiral men ko dental woni dole haade Tidiane Kassé haade men calanaɗo Tidiane Ahmed Tidiane Kassé eɗen gandi so jetɗe kanko arata e yewtere makko wiyetede Fabut gonga tigui a jarama no fewi hono Mouhamadou Bachirou Bane sikala eɗen gandi woni numéro uji ɗi ganduɗa ɗi jaltata taw inde jumumen peeñani alay so kalin tan hono tonggode ɗe ganduɗa ɗe naati e nder ɓoggol ngol to dental men woni doole ɓamtare e eɗen gandi ko addinade ko amo ganduɗa kañum woni Amadou Tidiane Diawo cofel ngendi o salminama no fewi ko noonne kay Hawli Sow o salminama no fewi ko noonne kay numéro mo ganduɗa 44 84 onne kadi hono naati e ɓoggol ngol o arti e lawol ɗimmol kanko waɗɗo joni machallah min beltima ko noonne kay anne kay min beltima no fewi ko noonne kay 90 19 kanko ne wari hen kono mo ganduɗa kañum woni 03 36 ko ɓe kemno nadde e ɓoggol meɗen mo ganduɗa ko dental woni doole ɓamtare kono noon en calmini mo ganduɗa kañum woni Lama Bullere ha toon to hono Conakry Guinée kono noon kay calmineten Mouhamadou Moukhtar Ka ha toon to leegal men hono Amanatoulaye kono noon kay Kamoussa Camara mo ganduɗa ko ha toon to Tonguiya woni en calminiɓe en juurima ko noon kay bayla en calminiɓe en tawata omo hetti no hannirta ni ne gasa taw mo fonno nande ko tan ɓoggol ngol saɗi Moussa Coulibaly en e dennagal hettiyankoɓe sakir men dakaɓe ko nomɓe capanɗe jeenayyi nayyi toɓɓere jeenayyi ɗe mbawi wonde kala mbiyen tan bandiraɓe funnangue hirnangue jomiraɗo subhanahu wa taala dokkunoɗen ñalde jaam o rokkin hirde jaam yo rokken walde hen wi allahumma amin ya rabbal alamin waaleykum salam wa rahmatullah Cheikh Oumar Diop en calmini Fatimata Wat kankone omo hettono hannirtani henna watta hakkille makko e nder yewtere nde toon to leggal meɗen tawi kadi ko afiya walla ni mbiyen toon to rumde ko noon tigui kam foof en jetti kala ko hetti sakte nde noon mbiyeten tan bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno yewtere moɗon yewtere meɗen tindi kam e daari e ndeɗo yontere hannde min dokka on aadi e yewtere nde e yontere fane sallahu lamɗo jeeɓi wottidirne caktirɗe moɗon noon mo ganduɗa ko professeur Ahmed Tidiane Kassé ma ar e moɗon ko ɓoyata min noon mi rokka toon aadi janggo waktuji sappo e ɗiɗi ñalawma tawi kadi ko yewtere moɗon yewtere meɗen wiyeteni goƴaji rendo ɗo e nden yo jaam Allah jogo min jogon Allah jarama on jarama Tanrade masalame sotere Murmure jela wirya jimbadawani Badi bande mbodoya soki sotere Nimane te mumina mine tabuni Parlame gasaje jarbo jiminere Nima meke mone ngumina le dabame parna me gasage jabo de hola de murtaguna bandiraɓe kettoɗe yewtere moon yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere laawol gotol e nder saktirde men Daka FM ɗote e Madina Gounass taw ene yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Bane yo en jogoro jaam ɓiɓɓe mbimi wimi e wimami kettoɗe yewtere moon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Daka FM taw ene lomti ɗum e jirwinde Bassirou Bane ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal men pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma toɗen to serelɓe hoolaɓe ɓurɓe guna ko ɗo yewtere moon tinde daari hadde moon e oɗo ñalawma hannde o rokkon aadi ha saaha goɗɗo so hawri welede guenno yuɓɓinanno yewtere nde ko musidɗo moon Bassirou Ba e musidɗo moon Cheikh Oumar Diop to sere